Waya yokona kirio Rabbil alamina Pato angalo dimbude bori munding kongali ina ayali mare de nyije andi ngal jana dare ko kangal hebi koy to so koyro kangal nana kwesi ngasi wi popo ko amin ko metti la o ko metti la njale de ngalamu ni ndet so koy koy leer bay koy wulla ana sayo pipi ko du woni wullugol ni andi kon fala mi anda mi la yita ko andi bi hewtuden ko nakki do ye wela an abino en se nyi futa hewti do ko nokku tum andirtale min si satiri ni ndara stewni ala fusugo jokke mi yitto ko mi yuro tongoy itrugo ba mas ko ni min landi ronkude awa yaw yo hakka o we na an ko do etani ma o c'est des problèmes
non ta ida wola ɗum en haɓay joni fi hon e wuten haɓu komi weela ka ida weela en fof ɗe weela ɗa weela miɗo weela awa gasi joni pour koyɗa yennan non fi hon yaafo e kodi yaafo honto bananaji maɗi a wi ali an hiɗa yurume en fottana e bo foɓelle to ƴettiraɗe hokkuɗaɓe an ay ni hiɗa moƴƴu kimaki jaga hokkitirno bananaji ɗi mi hokkitinoɗi fof wayyo jaga hokkitirno bananaji ɗi wayyo wayyo koɗa kiri o min mi hota e fuuta koɗa kiri ni mbeɗa koɗa kiri o biyaɗen jippi dekkere nden e ɓaɗe wayyo min mi andi ko waɗe ɓaytugen desidi en inni en are angen andi biro ma nenan kuta dandi ka accuɗaɓe ɗon e cuumuɗo ka andi cuum ko siwde sengo ko siwde sengo se guinni e wullay ɗo fiye guera e maydama mi ngala rayti min mi andi solution ko waɗi darasno mum ko fat komano yaji dey gorejo ko ɗo yiɗa andi si welo welo ari sengo ko hayde anda ɗe yaasi yaltay hey may kisan jondare ay ko e kan tampere adda nyenya yalla tampere adda nyenya sa yi sinwa ɓe na beaucoup l'argent beaucoup de travail parce que dipi ɗon tema e modi sa jenni lango na ko waccuɗen futtata si na en futtata ka pakke men keɗɗo mo waccuɗe ko awola ko awon sa hali sa hali mi en pucco mi dañi ko wayne da petit larsa petit mbo petit larsa be ma petit larsa petit taraba nakkuta biro ma petit taraba petit larsa babe nga petit larsa babe nga petit travail biro petit larsa biro petit travail mi moyo yimɓe tarabay ni tarawayo ɗi tarawayo ɗi taraway ma hen anga mettitila yin kun taraway babi ma on taraway be ma taraway Juma Bari lupa bari he kecil dulu dong bari terti ɗum taw bari an fusti a fama billahi wallahi hiɗa ka hoɗo ɗo fusti anda ko ne feƴƴude kande hoɗo ɗo kene wona mi duulo wona mi gollu na fi golle ɗen kono bari est ce que ɗa andirlan fimugol est ce que ɗa andirlan yargol beere an bari ɗin fof mi watti memugol hanki mi walu fimugol mi walu yargol kadi bari fi honno bani sa anda gonko ɓe nata kon pay kon ko si wakkilike si mawna a pay kon ko yo mawnu ka way kono woni awa gore ma si heɓi ko ya heɓu pellet koto ma si heɓi ko ya heɓu biro ma kay si heɓi ko ya heɓu a faami ɗaɗi traite ɓe ɓendiɗo ka andi seki mi famani ko haalde ko traite ɓe homɓe pontinge wuuri peti enen ɗen ka hoɗo ɗo kamɓe ɓe suuɗo en ɗo ɓe ya konakiri ɓe haalnalen wonon koyne wondi ɗo safi ɓe faala yawde ɓe yaa ɓe heɓa ɓe acca no enen heɓali ko ɗum ɓay mi andi ɗum hanki mi waali yargol an gassa ñesina mbane min min mi natoya e konakiri a faami mi anda toon goyay goto comme mila andi kala yawɗo konakiri ɓay kone awa gassa ñesina min kam mi descende to non mi andinaɓe gore am mi ɓuratala mbuuɗi gore ma si heɓi heɓu koɓe ɓiɓɓe worɓe mbari na ko wuɗi koy gonga ma destination men o enen ko destination obligatoire destination forcée mais pi goto e ata calande ko reji ɗon yadde min mi woni pene mbari min ñang seeɗa mi sunna juuru ɗuman to a waɗanana signal kis mayi rewana saku mama yewtoyɗen joni yaay joni ko ɓay ko mi rewanima min goy ko ɓay mi holli gikke koy simi dewtina ɓeya min kadi mi yahayno tum mbari nde mbaɗo destination goto mbari so yeeyi toon enen kadi ne ko ma heɓe nafi ɓattide yewde de kono enen kadi ko ma heɓe a faami e yayandi neɓɓe pay ko no mawna a faami ɓayn ka saare peti min ko min ɓeynata ɗin andi koy baba ñano ni no mi juuranoɓe ɗum ɗo kono joni may ɗin no ɓuri ɗum ɗo gonga may ɗaɓe ɗo sammi ɗo ara e lanni mbari gassa
Singong ibaranya me singong. Entrota. Papa. Singong ibaranya me singong. Papa. Singong ibaranya me singong. Kaya tu mau binin deh. Oh, no me kau tak bi ikut curi deh. Singong ibaranya me singong. Tolo me yang tiba. Menjara. Kau nu menggol lagi. Menjara. Engkau fotelio. Hah? Engkau. Aja sok kita lo me yang nak kau tidak ni menok kai. Menok kai. Minok kai ni je. Anok kai. Minok kai. Awan ini. Benen si dom pasi be on time menengai. Menen ngabi. Babe. Benar. Babe. Ya. Ya lo kita. Okay. Mari, bila wala kwala jogan takang kamai. Haji gua ngomong bari bitai. Ning gore yang buka kalang kona kiri. Gore yang udah tahu kona kiri dong bari. Bari, dari. Ya. Joni kalang. Main dak di mini saja fan. Ya rabbi wala kita ni. Terus kita nak ada fam. Ada dan kita nak kiat jut. Ada mau jut. Ni itu ada sedewan ada di kamu program ni. Donc bukan dekorasi dong fan lain gitu. Beri na besu ni nambiar ti beri sa de kurang kono. Andi Allah ko de monani be no dale be harani fi yaksa ko na ande. Yo na yene kadi wala be ide ko mi do ko kulbe parce que heba jawdi kurembe. Afami yo do ni kala ta ko ko hay do sa ko ya may jawdi be. No wonde jek de décoration no. Afami dar ko ina ndaki haraki ya jali. Be ki juutu. So fi dash ma do madina. Ala wala. Ko ka dash ko ado ko. Nguror ndeng ngor ki ko ngor nguror ndeng bari nguror ndeng bari yaw nu ga dal ki no bay joni Ko kili yang jogono tununa lega. rem no si adi putu ada sa ada Ay na ko andi fimu. Andi est ce que nangali masera. Muro. Si wadi muro yalta Muro yalta ne si ne wadi kum. Ay ne ko fendi mon. wada ngor Si ne wadi kang ne wata ngor ngono da kor. Awasi no ino sor ko awada. lekki musude du lekki dogudu lekki puje Lekki terra terra. lekki mameti yo. lekki wada ngor Lekki renfort. Un coup donné à la kasi. Kaya mo jan sagata Kambandi dawni kurang ala ada gara biri ari. Amerika ni sapoja to. Endo kainani. Ende watu ile dido wana sapojo. Awa kasi. Endo kainani. Anda kat pangwa yetu. Awa ngino kido ko terra. Ko yawi ko mi maudo. Embo ko en sagata. awa kido lekki nguron do ngandi ngorore den kene sine moni kanana ende jala to nder Be hebali bala. Yebi bala ku mo jay. Kono ko lekki mudu Bende way Ko bolante abola. Abola. On so wadi Ade na mo ko jal so di tonto. awa seno o yeye men boro ndiyan ka o yeye. Ko 3000. Adde yoba. Paket jenu.
paquet goto pet paquet goto pet waɗe paquet tati ne fumiru mi andi ono kay ɗon ɓuri chinois ɓe ɓeno ɓuri garde ta woni ko ni ɗiɗo mbuɗi ara dikka me yeyi fen yalla mawɓe men hen ɗo men yaha wallaɓe me yaha quoi lekki kurore de semoɓe kadi de waɗa ɓorkotororo ɓororu ñande ko ɗo mawɓe walle men ade boore mbuɗɗi men gayni kontugol kurorde waɗa kor de waɗa kon de waɗa ko Abe. Come 2 heures de temps donc fofu on himbe njalo do. Fofu ngallo hanji on gaynali. o andi ɓawa ni min photo ha laaɓa ko Frota wonnundi. So frota e boy mondi man national nani o. Kiyambe no habbila acce. Mamadou andi ka woni hore acci. Wala sala. yalla men Konni wuti jambi ko konni fu so ngawate. Dari himbe njalo. waɗe goña Tumi yalti do tay ɗum ɗo mala ɓe frota e boy yeti ɗon. La yasu hakkude Allah nana ɗon ko day woni. Ay wattiri ni. Ma ko mi dawa ɗo nanta. Dari hay. waɗe hen enani waɗeñe yimen ɗo ay maître son kani en ka awa Ay na sende lo ko favore ardo daga so ka bona. Kira nay wumpe ko yai. ya waɗu doyi hande no yaare wakkili moƴƴe no kom woni métre on ɗo a métre tene ɗo addi hakkede mbaɗe ɗo métre ko danki men faala joni ɓa maître ano nder ga abbe joni no debbe no maɓɓe yewto ano ko yagal ɗuɗi ko Law yawne de bayo naka do hallande men law yawne. awa yaw e ñara Atana da wakkili de. ay mbaɗa mi salete joni ngane landinde fi métre on eyni komboli métre on ɗo wi ko kanko wi kadi yo hoɓɓe ɗe ka Kule yana. Pero do no labe joni be ardu. Tawni be santa ko ngata be ko. Wala ta. Wala hakura. métre bunye way ko ko bonno ko ɗum ɗa alaykum salam Ala sala be ala to. Ko jangati men ka moto wala tara. Ko samburu me mari do. Samburu ko juuto yaaja. Don do ko danki on na me formande. Asme wali ka do me to bitta. métre o watati ni golɗuy o faami probléme on kon to woni minen dankiki haski yahi ha ɗo e lellaɓe na e lellaɓe probléme on fof siki yaaji ɗum no hara en haɓa e deyɗi par ce que fi honno affaire golle anni mi fo yagan ha ɓoyna komi ƴettata fenande mi d'abord apparatije mon on feni mi yaari mi lande min ni comme woni métre wi ko kanko Fenani me do taw ko. jaka man nakka so yeyo noddoyon ɓe faala ko yew men hollamaɗo kadi wonata ɗon par ce que probléme o siki yaaji ara ara si memi kam mi heɓa kam e kippa Wala. faami ka Jamu. non min maalo ara min jolo ko Har sile wali ko do me to. voilà Ay ko ila be wala problème. Ata mi fami ko non. Voilà. Ba da ki farlo. Ko so tani ko plan mo farlo ko wadi. mari hakkillo Ko bari akino sede ko. deuxiéme ɓe ore fof no mari hakkille Akule yalla ko gonga ba bari. On no ko non joni. ɓay men holla May me wonna. Na ko Sikki wonna. ko kontra may me wonna. May. May. Eh, o mi aga do labi ne. Hay he nyam.
Nangarate. Ana wata santimetre. Non, santimetre. Non, da ora santimetre. Like, weli wara kata sidanda. Amen ko ma kon no bawli buri kon. Ani pula rolan dala ko ma kon baw. Ko lekki mu baw. Aha. Lekki ngurore yaltande de yaltata. Mara ina ton men kande redu. Lekki sarna wayama. Nde wada sar wada wo. Nde arda ka keki. Ebe sen to be ka wurgo jodo ha dadi din safo di wajja joy. Haray. Lekki nguro. Tete kon si Musa e goddo men operay. Fo men waday. Lekki yo mécanicien be lekki nguro. Si ala gandal ko e ko lekki yo no. Sawo ta ko de affaire wi ngida stay wandi la terma wala tourne mo jabe de wawi. Awa gasire. Yara matabala. Nana emo. Bado mene bala kilian bale. Feute hey. Si baba muinari hata. Yata yo si baba muinari. Yitere tew kilia. Kara ko mi biyo en so dana. Ki lekki ala ko ki nyawnda ta sare abbi. Ne. Ki nyawnday sida. Ki nyawnday ebola. Tegile ki nyawnday chronique. Mbari mbere duri no mare. Mena no. Onon kadi pay koy. Be andari campagne présidentielle to. Ki nyawnday dun don fo. Tegile. Dun no men okkay men nyawlay. Ay camion mo men gari on. Mamu meden gari camion jeddi de. Tegile. Kona kirdo meden gari camion sappo e tatu. Wa meden gari camion mi anda. Wa alayna wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. De lekele. No ati bisikanuma. Yoni akitam famdebe. Andi ko fay. Mawbe be naw yi waye anda importance. Mawbe be no turi hay lekki ko turi do meden mari mawbe. Bilandi ken no ko ba lekki. Mawbe kono ko menen hatti yalla. Joni acce ba andi mawdo ko teddintedu. Lekki kin jama on Mari sigabe. Ido mari sigabe ka sudu. De mari sigabe. Ko hande ne aji boni la. Be lam. On fa mawbe. Kik nyawda bije bu. Ay kay dabe mawbe kono kilo be ya fi lekki dum lekki. Kesi dadi no mosude. Nyawnday. Ngor ki nyawnday yaltonde ende yaltata. Ngor. Ne wada kan. On fa kan. Men nyawnday. Mosu noppi men nyawnday. Yo maleki. Ko nen nangini. Sukabe ni do yeyde. Ko nen mi lam coach. Ko nen nangini. Ngoro kala. Ben tigiri. Robe 3000. Yalla satna no ngoy. Ben witani on don mawbe. Si ko mi yewtino on priyo si kano soday o gore jam on no yurme makko ba. Joni accana joni demi don demi. Rama baba. Kino mawbe ki on ay dey. Be wada en do be wada na en. Ki so jetti sedani. Mawbe kem dey pay ko ngaba mi Walle le melo lekki walle. Mawbe. Ki do ngandi ko no en sodo ton ka marché. Waddo nge makki. Ya on sodo nyene seri. Si on taw seeda sodo nyene seri ko domi di wadante ko. Si wanki no yori nyene seri yo wadon ko lum mon ko jibon ni dum don ko yo wujo na nyaamude mo nyaame nyene seri o maayi. Jondi batterie o mawdo. Wondo wadde wadon ka gite. Tigile. O yiya geldi din no safo ka gite modon. Gotil. Ko nono wadde da on landan ko junyete ko da on kilo didi landan. O kon ko lutti kon to yaro. Kono min na fi musu gel no mi dan no fi ndem wurore yalde. Ko ankade. Okay joni awat dum don taw. Gasi joni ko kilo didi landan on non dabbude waddon e lekki ki yaro. Muro on halay on seedi. Fakku del. Kallo. Demi ko lekki ko tuwa ko. Mi ko de e taw diski ko demi no mari client ko demi. Mimi forsta ko do yo so pa mi do andi ko lekki mi ni he. Forsta ta ko do yo. Jon mi daro.
Ono gar ko kifu. O reedu mon no yoori ka ko dogudu nangi. Eno joko. Ono fi giwɓe on ne. Be do be ko yite fa. Joni ko fi ampul ɗo waɗi tos. Ara. Ani. Ada woni quoi. Ajuma moƴƴi. Kono min noon ha lawdata so yeyni la ɗo lekki selane mbiyede asmade ala yawo. Fi yite fa ɗum. Wayɗaniɓe ɗo waɗaniɓe. Kiiɗo non. Ndare mbokki paypo. Mede sikkude ɓay ko fi wallugol jama warɗo ɗum ko wanon 500 000 francs Gambi to noon ko 50 000 mi yeeya 50 000 français. Voilà, français. O ɓa ko guine ni aɗen no andita ɗimmoɓe mum ɗo ko 1000 francs yeeto addu mbuuɗi sela haala Ono kadi non hiɗum andi ko no wattu no dera yawo acide. Fu so mbeta ɗo si wona acide. pay koye huɓɓay yeey wallahi So waɗi acide. mi waɗa asidi mi gedda on ɗo yaron min ko ki eyi ko ki lekki mi gollirde ki lekki mi golliri ado mi jommude mino mari ɓiɓɓe temeɗɗe ɗiɗo wallahi billah min noon ko ɓiɓɓe temen mi faala yaw tum min ko kimi merci moɗo yaƴe mbara yañude yaƴe mbara yañude amanɗiro weeli en jaɓi tuwani e genɗo noon taɓe naatu e men nani ko lekki fenade yeyde yawno nani Udah bere wiya. Udah bere wiya. Terus ko let's go. Jono na me bandira non do. Hai problema on do jaja to. Voilà. Juuti. Jono siti juuti es ko hado yes transitional. Problema siti ya jara non e fopata be mettre. Awa, buran Voilà. O yiɗo mettre car. Décoration mo. Wona yo yaati koye juutu. So sofini ko ko haɗo e Madina o ella o ala. Yewte men du prix ko faala non ko so yewti men prix mo mo. Mais yoɓe men terma taw hay fuskono ko gollaɓe golle ɗe haala ɓe on faami. Voilà, on va ka mettre ka. Voilà. Jooɗe wonen ɗo. Jona mettre jona. Wonen ɗo ara yewte moƴƴa. Voilà. Voilà. O faami. Abbe. Min hakkil no heewi ka hoore an ɗo goy. So onon haala hakkimi lamare hakkil goy. To gonga go. O wawi wadde suudu mon ɗo moƴƴere dañi. So on waɗi ɗum waldata ɗo. Ɓete o komi yitti hakke meɗen. Otaw yennuɓe. O waɗi ɗo men ngala hakkil mene mari hakkil wasi mi hollo. No ga sara ka woni feetu na min do. Ara ko arde ona ɗo. Won ɓaara o kam. Ayo. Taw yennuɓe. Tawi ɗon ɗo manda so ɗon ɗo ñawde. Dari. Si ndiya ngari ko ɗo taw to. Si lekki ari ko ɗo. Si oto murdi ko ɗo. Wono moƴƴiran ɗo danki hakkil mon yalla. Men jaɗa se. Do ni menen ko men inni. Si men moƴƴini ki men waali ke men fewta ka kammu. Kammu. Do bandi ujjata men ngaja kay goɗɗo. Ne woni kontor sundu. Ne woni kontor mayru. Hakkunde ñalla. Ne woni kontor sundu. Awayi. Anga sangisina. Mi bulan do. Anga Sangisina.
nani no jule Hai lo tua janto be du. ngala e ma Hai lo tua janto be du. Ana ngonjot ta. wana me waro dasu me boy engal kadi leki Ondu. me boy leki nguro re den min ya wala na Engal do son sikki ki lekki do ko fimo ngonon tu. Hala yon sikki fenade. Mi adday goita si on kono e sende. Nguro nangi on nguro no nangi mi moggo mi mai ko ma da be sende den dun do engal no ya plaawo non. inde nguro me wonde kut kare do ando ayna si mabnu muy sorti ke felo modi gundani Aku neng ya engal do ya ta ki lekki accio. Feu sende da engal. Pote mambe ube ka fula wa hibenta la leki moki. Wori nyanga de do mi wajina. Ade mi wajina. Aku de nyalla o yara tada. O yara tada o. Yara. Ah, wade hen. Yo korre seda. Joni menga suru. Yo yara ini ya. Dale moja dale. Ohe ai bino du bili ha jon hay pedal la wa ta jokinde ha jon hay pedal. Awata ti puda pedal ha jon. Awata dale moja. Hay centimeter anda, hay centimeter. Nama nyer mu go. La bi jël la mo do mo centimeter anda centimeter. Ya fe, don meter. Kon wadi. Wodi min kon fa no ngalande do. Oh. Jango jangara me hebu de fatun de patyan de tunde jango. Patyan de ka le bolo le gaga. Panu jango me hebu de fatun de. Ebo fatun de jango? Ni ko ebo fatun de hakuna mayalla. Mi gidino na jango me fatun de wadi no devi. Jango ni uro ndiranga mete. So mas ma nduri yande be ko so mas. Mi jabata dum. Petra be mai no On va couper à couper no bagida hanki. Ah, mi couper. Ah. Na de mi yo. Abde mo do en abde mo do. Yande be ko fatun de. Sallallahu alaihi wasallam. Tapa jangan lagi Quran ini desa kade. Wah. Jangan. Kongkong. Kongkong. Eh, mata kon nang ni fami de kon de. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan walle la mi ta ba banga jalle la minak. Ni mata kon nang ni ba. Sata de. Wah. Sata de walle la. Walle la yo. Jangan. Jangan walle la jangan. Gimana? Jangan dia tu. Wah. Apa kerja ni? Walle la yo cuma. Wah. Yo kitido. Ala pangane basa. Nenek aja. Yang tadi. Yang tadi jaga yang dia ni kau ya tu. Apa yang salah? Ya ni. Yang tahu ini tak ada orang. Ayah tak. Allah wali ma. Allah wali kusir. Yang sudah. Yang sudah. Allah orang Ali. Aku dah ada Ali. Ayah tiga. Siapa lalu tangan dengan ni? Buang tangan dengan ni. Buang. Forma de gas en forma. Formu. Ada pun ini formu Kongkong.
Oui. Njara nala don. Jonni mo dule. Nan julle jore. Mondo bitu. Hoto bikon woni. Ai. Omar tapi jini. Ada kita. Kan ko sakki fer go bikon. Nala don. Masude. Yari. Ki ko adduno den ko. Me mi andi tani ma boy taw. Tan jorno no mi nyanga mbagi o adduga. Ah, bon, kuma bay ko balen ko. Alpha. Ino moda. Tomo. No wara metro. Abe madam. Kuna ne bi ankati. Ne baade ko hande ngiɗi feere. Problem. Ko ɗo ka. Oɗo. Abi yettamo ɗo mesi. Kono ɗiɗi faala e yettami mesi. Yettumo mesi no problem. Ko sel. Winda non ko mi windate. La mo kipi hande. Windate yo bi la mo kipi. Wale, la mo kipi. Sel. Don gerta e 14. Don gerta 26. Allora 37. Ogni 37. 37. Ogni halama bi poitri nge bes. Ogni no. Ogni no get mesi. Ogni halama bi fes kanyuma poitri. Kamasi. Ale. Yo, ko biya taw ni client bi ambe. Ko bi ngara age do jall. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Anjomba. Yettela mesi Fo ba ngomongo o regile fo arma wol to wajola ni. O redu be. Jen. Mande tourne. Tourne. Tega. Mi yaade hande ko E wada sere kaya wada sere nyoto. sere. Andino sere na forme chinois e base ida sere parce que forme mo nande forme chinois c'est Fes ko jet. 48. En juk na habe kaka e wada no 53 anan. Ya, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sliman Modi daru ɓenno yeyammi lekki e jaga ko warayki ɓeyammi ɗo lekki façon lekkele mi anda woɗo mi arta ɗum oti ƴetti ɗum yari yarude mi wiya ñawda joni o tigi e jaga ko waray ɗum On gayni haalude. Mi ronkani on kof. Lekki warayki. Wona non gonon ko min. Ɓay ndu reedu an ndu tum ɓay tun ndu no udditi ndu ɗaɓɓa ko ndu ñaama ko ndu yiwoy ndu faala. Si wonano ndu ngandinaɗo mi yewtayno. Ko haɗilam mayde o ko ɓay balɗe an no yeeso. E ceerno en. Ko haɗilam mayde o kono en ngal ɗo si Allah jaɓi. Si on holla lan kayittuɗon ki lekki. Si on holla lan kayittuɗon ki lekki. Aray fimon boni. Nene aja Nde jentiti yo. e ɗandi lekkele ɗo joguiɗa siɗa ñawda Ɗum ɗon ko onon ngandi. Ko onon ngandi konto ittiroye lekki. awa heɗolan yo nene haja heɗolan ko min wima ɓe yewi ɓe lanki lekki ɓe sendata langi ɓey gon
ko min no wola ma dum ko hakkunde ni andawlan ko mi wola ma mi dabbita be hami yawe si on dabbitali be ko andi don ko fokno woy fekkude fekkata feƴƴay wola mi dabbita be mi do andi be ko mawbe dido o ya ko juddo ya ko rabbidudo mi do andi be hakkunde ngella wolla ilambe mi dabbita ko mi wola ma da holi langa wolla ilambe. Ok, patron. Oui. Nous avons un contrat en Lyon. Nous avons commandé nos semis de Alpha. Non. Bye. Mais nous avons fait. Nous avons fait baum. Waddi do semis ji. Hino mi windi din don do. Waddi kadi pantalon di stock. Di jël. Waddi no do di 12. Waddi no do di 12. Dum fanta. Nous non panda. Mi ngoni la wo ko 12 commande non. Waddi pantalon stock 12. Waddi chemise, o chemise mas long caro. Non. Windu no ko waddi no do contrat ni, on do contrat ni. No do kan minti. 12 pièces on dum hawri. 350 000. 350 000 12 pièces. Non. Jël yee da ndel 12 pièces. Et les 12 pièces on ko 5 pièces mi yeyi. Yeyi ka jël. Yeeri 60 000. 60 on prix no mo ka parce que on akira no 65 000. On a une sim hebi falira no 60 000 mi yeyi 60 000. Problème alors. Ande quand même. Yeyi da bili mi yeyi. Masuma ngo nini uyamo ya. Masuma ngo uyamo ya. Andi no nga honka yo pusere dum dum peti mina no ya addu ma honka di sima di no ko honka te ni nyande wo nyande muttintinde hamu di client be seri hara ko yo wel on joni haray la gotude ko suudu la marton gol lew ndar si regli ella la aray metti yon golla de sallaje confiance ko mi ma ko afami si tawi woni patron alaga woni ndido be acci kono si tawi woni be alaga min kay la wawa hebde programme ray ko mi acci ka contrôle kala ko woni ka kon fop ay c'est mise en classe à ces missions fop non grand mi classe ay salve afami dine stockon fop classe anu non ka faire dabba dum honka parce que andi poussière no duuti aranza c'est mise julin pantalon ko classe andi o grand jaw on do da o no do andani ko wano to ma do andi mo ka mais andi mo sen do dane wala on do no ara do andi so do wala ko 50 kala ko anduda go ko soudi ko ya windu si mi ari hollala ko windu na afami Angkasay. Ya, gano'n na movie. Panyara na ba? Panyara. Ya, gano'n na movie. Kono pala no. Ele na ko jonti. Wala neme kono pala no. Okay, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ko ngacce de kenan. Okay, wala. Ko katiki mi o magasin mon dum mi ngaldi mi andi pellette mi do yido peji di mi ali sare kamen iwito ko nañ Allah ko gonga makko billahi wallahi ko wetuno bimbi ko min fokkutuno sare min iwri sare min rewri madina ha min hewti symphonia do
boutique mo ngonde ɗo ko nennete ko ɗo ɓennata mousse boutique voilà ko coñci lex ɗumeyata mousse boutique andi ɓa yeylandi kewoto fiiɗe e golle moni o koye ngarduɗo ka wo wonno ɗo e heɓay ɗo goy wono laatotono grand aray o gandi komin faala ɗi magasinji ɗiɗi mi yii to ɓen ton ɓe fof maɓɓe ɓe mari ni yimɓe hara ko yimɓe ɗiɗo hiɓe dari ka dambugal soit rewɓe ma ɗum worɓe on faami minen noon ɓe Allah ɗi min wowla e ɓen ɗon ɓe wowlata ko walla ɓe yeeygo minen kadi min faala koyen gollude ko ɗum min faala est ce que arana o stati na stati de na stati ɓen ɗon ɓe wolata ɓen ɗon ɓe wolata ɓen ɗon ɓe wolata kono minen min woolay minen ɓe wolay ko ɗen golle ɗon faala ɗum ko ɗum min faala e gollude donc hara ñallal ngal si min dawi 7 heures en wona ha 19 heures client on heɓa ɗon tigiri la ɓe ko fiyo station woni e wolde ko na stati de minen stati na o yimɓe noon ɓeɓeɗen ɓe gonɗo yiide ɗo dambugal andi ara stati noon fi ɗum goni e wolde donc ɗen golle ɗon faal ɗum min faala ɗum ellala mi walla yo bari o grande famal pir gotu wona stati ɗum ɗo ñinete ɓen ɗon ko noni golle maɓɓe ko ɗen golle ɗo ɓe min faala ɓen ɗon ɓe wolata ɓen stati ko na ɗen golle ɗon faala ɗum voilà ko ɗen ɗon mi walla yo ha heɓon ɗen golle ɗon kono no faaleɗo ɗon joni joni ko jel falɗo mi yoɓam voilà o ñoƴƴi noon kaddu a ñoƴƴede ɗon andi ha ɗum fof en taroto woni wowle ko jelu falɗo mi yoɓa on andi noon men mi haaliɗe wonde essence minen kamen kala kamen golli marché ha ɗum ɗo simin fuɗɗike ɗo hannde nono faƴi jango tawa ga foppi fiiji ellala non ko ɗo ɓenata mousse boutique joni koto lix tum woni nder joni koto wolane men prix ko falɗo mi yoɓan ko men joni min faala yo waɗɗu ɓay andi ɗo lagine fof ko porto wolata waɗe ka 30 000 voilà ka 30 000 waɗe joni ɓe ara min faala on wallito men marche ma waɗa moƴƴa waɗa noon men boutique on publicité moƴƴo marche ma waɗa haray min waɗani on 50 000 on mo feeti ɗo waɗa jami hakkar waɗa 50 000 ɓeya alay so ɗon feeti menen mi feeta on faami hakke dey ga tigi tigi ko golle muusude joni si on waɗi 25 000 min waɗen ɗo goto kala 25 000 waɗen ɗo miɗo sikkude 50 000 e 25 000 ko 50 000 on ɓuuri moƴƴude on ɓurami gande ko ɓuuri moƴƴude ko goy 50 000 25 000 eyi mbari e ɓe faala jam faade ɓe faala waɗen 15 000 voilà maɗum kani waɗe 20 000 ne ɓe faala jam joni grand on hakke andi ɗo taw yimen de wana ni en waɗa 20 000 on par ce que fi on wata ɗuytu prix on moƴƴa so ɗuyti prix on hara e moƴƴa andite golle ɗen no non ellala kono so mi ari ɗo no si mi ari ɗo fuɗɗi ka yettugo ɗo inni ɗo 50 000 mi gollirta noon de joni e waɗe ɗum no waɗen ka 20 000 minen ko ɗon min faala maintenen ɗo ɗon voilà waɗen ka 20 000 ɓurani o ko 20 000 ɗon 20 000 on waɗen ɗon min ɗon ko ɗon futti ka 20 000 waɗen janngo yo wawi arde fuɗɗo golle ɗen e leeron bo joni ari e 9 non 9 c'est bon kasi ɓay ko haldiga min sallinotinee to min mo min leere ɓe min ellala ɗum ɗo mi ƴettani on engagement 9h30 yo wawi arde onon inde ɗen ko onno ko asis mine awa gara joni en mbimi salla jaro adno noon ko ɗo woni mousse boutique ɓimɓe ɓe dawa e salaire ɓe ngala min publicité tan ɗo fof ɓe ina mousse wota commentaɓe si kay gollata harumani alala affaire ay non tawne watano haalande ne andi ɓe jam fotono hakkude Allah ɓeɗo ɓe jam fotono nani ɓe neɗɗindira 50 000 e 20 000 ɓe sikkataji waɗa koye feeti andana e feeti anda enen ɓuuri ɓe jojude sen jokkidiri ni wonno 1 mois ne ma 2 mois en darnayi ara e darni koye en darnayi peti a ngallali mi ngalle ɓeɗo ɓeɗo kay min anda won to yiwoyade noon 50 000 e 20 000 kamɓe ɓe sendidira ɓe anda 50 000 o ɓuuri 20 000 sike ɓeɗo gala ɗi tumankani ɓe gala ɗi tum wonduɓe ɓeɗo ɓe no soñji kaso konakir ɗo sa walla ha joje guite ɓe jam photo maraɗa min ko ɗum mi yiiɗo naɓe narde figo ene sakkidiɗo fulawa ɓe sikka ɓe jam fote ɓe udditata guite koko faaloɗen ko ene kadi ko ɗum watte a faami mayi bimbi dawe mi anda won ɗo no yimɓe ni kadi gram no aɗen no rondi harana oto ɗe rondi harana batoma ami gore ila makiri ɗon goro ga luttiɗa ɗon goro ƴakka yo goro ɓi goro ƴakka yo goro ɓi goro ƴakka yo koola ɓi koola ƴakka
Akka yo yudi ko lay. Yo. Idandi be mawɓe to mawɓe homɓe mo koye hunde kanko mbowrino mi duuɗanoma o goro mi duuɗanoma mino noon ko anndi lan kom tuma tawi ko goroje kuyaade udduɗa ɗo ƴakkende tun kayaje jippano e ngara enge ɓi probléme mi fankiide nara noon mi wonni goɗɗum ko nde ɗo haaɗi mi wonni goɗɗum ngara anani ɗo goreɓe men ɓe wo kamɓe kadi ɓe ari woyta golle mone ɓe sikkude taggude fof ko gotum anda gila anna dawi kollidini fotali ɓe aru ɓe anda Konakry ko tikotako no yewa contact no ñeƴƴiɗa o kono huɓɓirta ɗum ɗon fof Moussa e ko musi kon ɗin tuleji wecceji ɓiɓɓe ɗi annduɗa haydi moynari ha haari ɓuuri musude ko musi kon fappo koɓe ɓi magasin jonci o ko ɗon ɓe waɗi seeru yo ɗanni noon ɓen iɗe gatti ɓeerde kamɓe kono ɓe wawata heɓude magasin jonci enen ha joni ɗe ƴetti leɓoye men ko yiɗe yeyde lekki pourquoi an ko a gaño amen ka gaño an sikke kagat tigi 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 mo ɗaɓɓude gaño so fottema yilɗo haɗum wona ɗum law haɗum wona ɗum law non mewta déjà to mimmina tension mi sa yennilam sa yennilam sa yennilam sa yennilam min wuri ba sa yennilam ponti sa yennilam mi peñante ha yona min sa yenni an du wiwɗa andi an ko yarɗa wo ko guere kono hakkude ni Allah si amen miniran non joni sinami mortoto e ma nanen a mortinoy an to mi muññi na defi ɓe haare wuule pontin sa hokkike an sen turtini ƴawde tetto en koɗɗen ko ɓi bari ɗanni koye ɓigol yimɓe mi yettuma min e ngaɗo andirta si a faala sina e maayi ko ɓi bari e ino pay ko yeyde lekki ko ni yo a yoodi goto o Muy. Pakum pay kon ku ñaamude yor mimmi pay kon kun duuɓi ɗiɗi ade wecci jowli ñanne jeetati jemman fo mi ŋoñimo ko ɗum ɗo yor mimmi wallahi wallahi hey pay kun jooɗi Mame wone mame dewani be ma pay accu dum non mi anda e biro darano hey wadi fere sifono damen ko adduma ko wolina men doy Doani kono yemi kala lekki nyande kami won barere no ka gita pay kunku molana do no be bugi barere ka gita ma o uma e der dubi ni mawbe doani kono dum ko buda ni falande kadi on hunde ki bula fan yalla hunde mu on dum budi nguri ko mi jonno non ko file kala ko menen joni e obe nasele sare nandere ko to windire be juudo yeya fay ko nan hayudo man jasa kitaw min non sawki ki mi wuy bato malabi je si mi inni yo jonni tambudi ande min si tay nana hudo to wallahi so wada lam bari hayibe men fi ko to joti be mo be hamidu kala hokko ma ide badde ko amman kudo an kan yaado do nami ma ande ko yodo awanda taw mi ya jodo jodo anda décision mo mi adjo mi ala joda yo to ki manani ka ka abe de kedi an ko de hala ni lan ko ngado mi yaltude new ni wo nge bay pay ko dido nyamete nyelande wotere onon mi waylata dammi tew mongo mi don be mawbe tumi andi ko bonki do ngandi ko nunni na men nyama accu mi ngata ma le gawdo aden ko do wonata nyannejo nyama o bunga nyama imbe bunga sidon pasi pay ko yo tay menen meden gacci ko ben kingalaje bandije on ti nyami ngelo dawai nyamu nyami ngalo patron bandije tonto patron bandije be bandi be na le mi ko de nyaake mabbe men be ba joni hey Certes, je te laisse dire. Don't go in Bile Beppi. No, don't Bile Beppi. Awan dengan berapa itu?
do hande sen sedi do mbile sofi dama ka benanga ay alla dunki en ka fammere do mawbe fade min ko mi handu do warede sim fenay ko pimbabba o men ko handu do warede jon non maya mok ella la e yawtay do bay men halkama fes akkiteme jom yewte habbe akkiteme yewte ko ay na problem mawbe waro mi mokko mawbe mawbe ni ko wabi mi warde mokko dar on net sofi dama e wi ko e mbere bandi violé kono be holli en ko bandi salam bandi numéro 14 on e taw si oti yalta e dum e pa be mawbe no way dogude nene yo hika dum do foko mi joji mani bari nga may dama wadanan ni bari nga may dama yo non yo lekki ka wurde non kinu manam ayam wala en sofi da amai mai bok mi mai ko ko mi mai fotte lebe lai ma do mi mai fotte mi lai ma do ko bari er ga wala do mi mai amai ko amai ami mai dan sofi da mai ko mi lan do re akitume akko passe be hab ko passe be hab ay boy mabbe ban sama tondo mo be ndabbi tay me nyande ko tudo me wala me mun tay mo ya be ko mo be jagabe ni be ndo yadu no be bandi be mor be ne labi ko be murtide bandi ni ne koy mena to wucce me ono ngew papati nyanya mo be warga yo papati nyanya mo do wa jani ko mi mun jabe mi hotto mi tikko mi kwanza hamo jaje sana oh wewe nani Nyari me ani compleanno. hande ko wonno Hande ko samedi. ko hande halduno den Ko zedi. voilà aki ay samedi ari hande zedi ari samedi ndon wawata parce que min ko programme gollirta sen hadde zedi aro zedi aki ay samedi ande ari Ok, jonno ngo complet mo mi sitiɗo hayo o kupaka taw sappo joni mi feƴƴintinani o 2 jours e ngadde jeudi mi samedi ɗum mi ari e samedi voilà ko bonni programme ko bonni parce que sarna jeudi ware lanni harayno lanni o kupaka taw ay coupé mo maître hiɗo waywa nama ninguiri ngon wallela metta complet ngon ɓay ko ɗum haldude wota yennande mi yenna o minni mi arani complet ko hadduno de angini mi coupe me complet makko mi ya non me jiron do awa gasi min mi accata joni min waɗu ɗum anda fama ɗum ɗo mi nami mbaɗa wole min famata ɗum complet ko jeli soda no andi complet on boni dañande kumpay ko mo basude ɗo farñitere de a bolanga non depuis ko ƴettoto mesure mi yeetino mum waaki farñitere wanno ɗo tawi mo basude farñitere nden ɗo hade mo basude farñitere no wawi bonnude ko goɗɗo ƴettata mesure wallela metta foffude ko jeli o soda mi yoɓa mo jeli ko jeli ko ɗum won ɗon e landade ko ɗum taw on defta ɓata wallela metta foffude ko ɗum ɗon continue golle mon ɗen continue
Allela mo na mi hawji fi Allah mi. Ya andi ko fala nyode donc c'est on di ko enen ko ditata donc mona na mi wata ko bolla men din wata don donc mona na ko enen wonde do bimbe kikide hein mona mi wata wallela fi Allah to dore be ambe no tila ngaro. Jurant, ça c'est quoi ça? Ça c'est une statue. Un statue? Une statue, bien sûr. C'est une statue. Mais moi je n'ai jamais vu des statues pareilles. Des statues qui parlent. Oh, what have you made? What are you made? What are you made? Oh. Non, moi je suis vraiment désolé. Non. Je peux pas acheter ici. Nati, yo so. Non, moi j'ai l'habitude d'aller des trucs pareils là, acheter des habits sans voir les choses pareilles là. Alors, je suis vraiment désolé. Maybe come on, there.